eyyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehiraɓe jangguiyankoɓe en garti kadi e windande men hande noon ko ɓaa o jangueten tawde en janguinino alluwal ngal ɗo en paamino baa o hande ay ko ɗo mbaɗaten dani henne ɗum ɗo momtete ay ɗum ɗo mbaɗen ni ay ɗo so mbaɗi hen ni ay momtima hande sohla ko yo wontu ɓaa ay ɓaa mawɗo nan ɗon ɓaa mawɗo ɗo woni ɓaa tokoso gasi hande ko ɓaa jangueten joni noon ko baa o tan momteten mbatten hen ɓaa e nder hen ay ɗo joni ɗo se mbaɗida ni hena ɗo ay ɗo ay oɗo baa momten baa o tan mbatten ɗon ɓaa gasi en keeɓi ɓaa ay ɗo momten tan baa o mbatten ɗon ɓaa ay aɓɓe ɗone momten ɗo ay ɗo mbaɗen ɗon ay mbaɗen ɗon ay ɓaɓɓo gasi ɗone garen momten ɗo ay mbaɗen ɗon ɓaa ay ɓaa ɗone momten ɗo mbaɗen ɗon ɓa woni aaɓ ɗone momten ɗo mbaɗen ni keɓen ɗo ɓaaɓ gasi a joni en guitti baa o e lomtini ɗon ɓaa en tampani ɗone garen guitten ɗo sen mbaɗa mbaɗen tan yaawa momten ɗo gadden ɓa so gasi gadden ab gadden ɓaaɓ gasi ay keeɓi ɓaa ɗone garen ndennin ɗo tan alluwa ngal lawa gotal ni en gandi ko baa wonno guitten baa mbatten ɗon ɓaa mbatten ɗon aaɓ mbatten ɗon ɓaaɓ ay gasi baa yalti ɓaa lomtima a tampani wona yide ekko bindol garan kadi mbaɗen dani henne ay ha ɗo ɓurti ɗo tan ɗo momten ɗo gadden ɓe gadden ɗo eɓ gadden ɗo ɓeɓ ɓe eɓ ɓeɓ garan ɗo momten ɗo ay jangganoma momte no mbatten mbiyen ɓee eɓ ɓeeɓ gasi en guitti a baa o e mbattiɗon ɓaa ɗo koy gari mbaɗa itten ɗo ha laaɓa momten ɗum ɗo iwi ko o won ɗon mbiyen ɓo mbiyen oɓ mbiyen ɓoɓ gasi gare momten kadi ɗo ha laaɓa ittama
batten ko batteten ɗon batten ɗon batten ɗon ɓoo batten ɗon oob batten ɗon ɓoob gasi o yalti ngaren ƴetten batten one ay ekko bindol ittaɗo ko ɗon ko won ɗon ngara mbiya ɓo bencita mbiya ɓob ngara ƴetta lamba ɓob gasi ngara kadi ƴetta oɗo ne momta oɗo ha laaɓa yalta ngara noon mbaɗa mbiya ɓoob a fooɗi wona a fooɗi ngaraɗo ngaraɗo ɗo ɗon ɓoob itoɗo ittuɗo ko ɓoo ɓe oob famide oob mbiya ɓoob joni noon ay ɗo son teskima ɗo henne fonno wonde ko I ay ɗo ko I fonno wonde ɗo wadde ɗon tan mbayliten mbasen woɗɗoyde mbaɗen ni mbiyen ɓi ib ib ngaren mbaylen ɗo kono ko filla tan ene yayyade dani hayɗo ɓi ɗo ko iib ɗo ko ɓiib gasi en keɓi ɓa ɓi ɓe ɓo ngaran uwo ko ɗo woni ko ndiwnoɗen joni comme en pemti ɓi ib ɓib ɓib jogade gatten ko ɓu he ɓu ɓub ɓub ngaren pooɗen ɓu ɓuuɓ ɓuuɓ gasi ay wonti joni ɓaa hoto paa o woni yalti ekko bindol ko ni wayata ƴetta ngal tan masa ngala gayna itta alkulal mbasta alkulal gongal on paami ɗo wadde en gayni ɓaa ko ni ɓaa masirte joni janggen ay ɗo woni baa mawɗo wonno kofal ngal ɗo addi wiya ɓaa mawɗo ko ni windirte
tokoso o ko ba wonno kofaga wonta ɓa. hankadi ko jangete e ɓa e hewde ɗo haaɗi mangal tokosal kala ko jangata waɗi ko mangal tokosal gasi. joni noon masɗe ma nani ko 5 waɗini ko ɗeɗo 5 jangirta masgal ko a i e o u ɗum ɗo nannaɗo fooɗani a i e o u ɗum nannaga ay ɗum nannaɗo gasi. ga ko ha ganda fooɗani mbaɗa ndani yenne ni ɗo certa wona oga bange fooɗani oga bange fooɗi gasi. ɗo sa wayi ɗo tan hankadi a andi ko fuuɗi ko e ko fooɗani ko gitta noon diidel ngel wona garta e allowal ma gasi. ay arti allowal maɗa wadde a andi holto fooɗi a andi holto fooɗani ay gasi. bange ma nano toon fooɗani bange ma ñaamo toon woni fooɗi hokoɗi fooɗi a i e o u wadde ala sago pooɗa mbiya ɓa aaɓ ɓaaɓ ay a fooɗ ɗum ɗo ko i won ɗo mbiɗa ɓi ɗo mbiɗa iip ɗo mbiɗa ɓiip gasi. ɗone ko e woni ɗo mbiɗa ɓee ɗo mbiɗa eep ɗo mbiɗa ɓeep gasi. ɗon ko porgal no mbiɗa ɓoo oob ɓoob gasi. ɗone ko porgal mbiɗa ɓuu ɓuuɓ ɓuuɓ. ɗo woni porgal watta hen ko 5 tan ma woni a ma woni i ma woni e ma woni o ma woni u. ga noon fooɗani ko a i e o u wadde ɗo fooɗani wadde mbasa fodde mbiya ɓa ab ɓab. ga noon ko polle mbiya ɓa aaɓ ɓaaɓ. ɗo fooɗani mbiya ɓi ɗo mbiya ɓip ɗo mbiya ɓip fooɗani ga woni polle ɓi iip ɓiip gasi. ɗo fooɗani ko ɓe ɓep ɓep a fooɗani gara pooɗa ɓee eep ɓeep gasi. garnaɗo fooɗani ɓo op ɓop gasi. ka akkujiɗe fodde garaga ɓoo oob ɓoob gasi. garana uma ɗo fooɗani ɓu ɓup ɓup a fooɗani ga ka jiɗe fodde mbiya ɓuu mbiya ɓuuɓ mbiya ɓuuɓ gasi. an noon jiɗe jeeyde jangde waɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yayali golɗo bindol jiya WhatsApp o gara kala indema yettodema gaddora 4 bindoɗa naata janga a saggi naata caggitoɗa a sagga no yiɗa
ko jangde mbiɗon wadde an jiɗɗo janngude o waɗan ɗum feere wona tan jarama jokke golle min beltima dawa dawol ma keɓakal ma gacca ceerno ma keɓakal ma gacca ceerno ma ala nannayi wallu jenggu duus wallu jenggu duus ko jangde mbiɗen ne ara e moɗon oɗon jangga wadde balle ceere mon jangowo jangguinowo o wawa won janggi noon woto hay goto yaw sa waɗi hen wage mone yetto sa waɗi hen weeve yetto duusa balla jingga yo Allah hokku en nande ko haalate wona politique ko jangde mbiɗen wona politique ko jangde mbiɗen jangoyo no janguirtenoya fukka waare jangga wadde waarema ko orange money weeve pukka yo Allah hokku en nande famde ko musidɗo moɗon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya l'école Sénégal ekko mon nanɗon ekko ɓa on jangguino ekko ba on bayranama ɗum o wattama ɓa on paami ɗon ƴette kuuɗi e karneji mbañi ɗo janggon ɗigga wassalam